Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jamol jeeɗiɗaɓol nder ƴami capanɗe jeego ɗiɓe ƴami modibo bi'eteɗo Muhammad bin Salih al Usaymin rahimahullah. Ha ɗo ƴamama ha ƴamol ngol lamba jeɗɗi salake no ko nandi be magol o wi'ata to debbo kanko man ɗo o senake ha al'ada mako walla ha ɓesgu yeeso seggo bulol amma o yiwaki si ɓawo seggo bulol kadi sumaye mako sahotona walla sahatako. Modibbo ɗo o jaabi ha ɗo wi'ata sumaye debbo ɗo sumayere man nde sahoto fotan o laati senuwe mako man ha al'ada mo hayla walla ha ɓesgu kanko man ɗo to o senake yeeso seggo bulol o yiwaki si ɓawo seggo bulol sumayere mako man nde laatoto nde sahinde kadi gam ko waɗi kanko man ɗo o laatake nder yimɓe ɓe sumaye wajibitto dow muɗum. Aran kam sumaye wajibaki dow mako gam ella kanko man ɗo o ɗon nder al'ada mo hayla walla o ɗon nder ƴiƴam ɓesgu gam ella man waɗi sumaye wajibaki dow mako. Amma jotta kam nde o seni yeeso seggo bulol ɗo kadi ella mako man ɗo ka sotti, larura mako man ɗo nga sotti kadi laatake sumaye man ɗo mo ɗon wajibi dow mako wajibi dow mako o sumo nyalde nde o seni ha muɗum yeeso seggo bulol man ɗo. Gam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaydul abyadu minal khaydil aswadi minal fajr. Kadi ɓawo sumaye ha aran farliɗinego muɗum laatake no ɓiɓɓe adama en ɓe kaɗama ha jemma kamɓe man ɗo ɓe garana kore en maɓɓe ɓe kaɗa ɗum no ban nyaloma ɓe garanta kore en maɓɓe man ɗo jemma bo ɓe haɗaɓe kamɓe man ɗo ɓe garana kore en maɓɓe. To kadi kanjum man ɗo ɗum saɗi dow sahabo en deydeyni nangtago ha jemma man bo ɓe garanta kore en maɓɓe man ɗo ɗum teddi dow maɓɓe kadi laati woɓɓe nder maɓɓe ɗon luuta deydey umrore nde ɗo ɗon cuuɗo yake feere gonda be kore en muɗum ha jemma man kadi aya kaɗo ka jippi ka daknani ɓe jotta kam wondugo be kore en maɓɓe ha jemma man ka wi'ata ɓe a jotta kam gonde be kore en moɗon daganake on onon man ɗo gondon be yimɓe moɗon ɗaɓɓiton ko jawmirawo o ɗaɓɓito wabtaguma kataballahu lakum ɗaɓɓite ko jawmirawo windani on ha koreji moɗon nder ɗon man kadi ɗaɓɓititgo dañgol nder ɗon man weltinirago be kore en man kadi kanjum man ɗo jawmirawo o wi'ata jotta kam mi daknani on ɗum ha jemma amma kadi lutti haɗego man ɗo ha nyaloma amma ha jemma kam mi daknani on onon man ɗo gondon be kore en moɗon beltiniroɗon be maɓɓe ɗaɓɓiton ko jawmirawo windani on ha maɓɓe. To kadi ɗo ɗaɓɓi dagago man ɗo ha ndey o wi ha wangana on deydey behetgol laabgo behetgol subaha ha wangana on laabgol behetgol subaha ha ñibre jemma kadi kanjum man ɗo toni wangani on buulol gonɗugol ha fajiri man ha subaha man ɗo kadi nangte ha ɗo dagago mo daknanmi on gondon be kore en moɗon ñamon jarongo kadi kanjum man ɗo ɗum haaɗi ha ɗo. To kadi aya man ɗo ka sappinan en ndeni ɗum dagi jemma man ha wargo wakkatiwel ngel ɗo kam kadi ɗo kam dagago man ɗo ɗum hiitoto laato yiwago ha giwam lattiɗam ɗam janaba man kam kanjam man ɗo ɗam wonan ɓawo seggo bulol man giwam man ɗo ɗam wonan ɓawo seggo bulol man fotan ha debbo walla ha gorko. To banni kadi kiita senago ha ɓesgu man bo toni o senake ha ɓesgu mako walla ha al'ada mako mo hayla yeeso seggo bulol kadi kanko man bo o hocan kiita kaɗo kanko man ɗo wajibi dow mako o suumo wala aybe kadi senago mako man ha yiwago mako man fotan ha ɓesgu walla ha hayla walla ha janaba kanjum man ɗo ɗum laato ɓawo seggo bulol man kanjum man kam ɗum hunde daginde. Gam wari ha hadisewol gongol kore annabijo dada mumini en Aisha radiyallahu anha kanko man ɗo o wi'ata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama kana yusbihu junuban min jima'i ahlihi wa huwa sa'im
kore Aisha o yewtani en yaki annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi annabijo o laatake kanko man ɗo ɗon wiyetamo kanko man ɗo o janaba dunkejo ɗon wiyeta annabijo kanko man ɗo o janaba dunkejo dow yake mako kanko man bo o ɗon suumi dow yake mako o ɗon suumi kadi laato giwam mako man ɗo ɓawo seggo bulol man to kadi ɗo man ɗo ɗum hujja ka kore annabijo sallallahu alayhi wa sallama sottinani en ha annabijo sallallahu alayhi wa sallama kadi aya ka be hadisewol ngol ɗo ɗum ɗiɗo hujjaji ɗiɗorji man ɗo ɗi cappinan en kadi ɗum dalil dow dagago lattago goɗɗo kanko man ɗo o weta o janaba dunkejo walla o weta kanko man ɗo o ɗon o yiwaki ha senwe mo al'ada hayla walla mo ɓesgu o wetra be soyde yiwago man ɗo ha ɓawo seggo bulol to ni o lattake senwe mako man ɗo yeeso o seggo bulol wajibake dow mako o suumo nyalde man kadi o suumo nyalde man amma wala aybe o sakitina giwam mako ha ɓawo seggo bulol to kadi ɗo deydey ko hujja kaɗo ka famnata en non ƴamol jeetataɓol deydey ko modi boɗo o ƴama ha kiitaji ɓesgu be hayla ha ɗo man ɗo o ƴamama o wi'ata debbo kanko man ɗo ƴamol jeetataɓol kadi ƴamol ngol lamba jeetati kadi o ƴamama ha magol o wi'ata debbo kanko man ɗo to o maati batte alama ƴiƴam hayla mako al'ada mo hayla mako yiɗi wartugo amma al'ada man ɗo ƴiƴam man kanjam man ɗo ɗam wurtaki o maati batte man non fotan woodi ɓurnal fu woodi no waɗata woodi batte ɗe debbo matata yeeso ƴiƴam man ɗam warta kadi kanko man ɗo o maati batte ƴiƴam mako man ɗo ɗam yiɗi wartugo amma ɗam waray ɗam wurti ɗam wangi ha mako yeeso mutal nange o maati batte man amma ƴiƴam man ɗo ɗam waray ɗam wurti ha mako ni ha nange muti ha ɓawo mutal nange yeeso masalan diga asiri o fuɗɗi matugo masalan reedu mako ɗon nawa walla ko nandi e muɗum deydey batte gaɗanɗe mo ɗum matinamo kanko man ɗo al'ada mako yiɗi wartugo ɗum fuɗɗimo diga asiri o ɗon mata batte man amma ƴiƴam man ɗo ɗam wurtaki ha mako ni sina ɓawo mutal nange kadi noyi o yoɓan nyalde man na walla sumayere mako man nde sahinde o yoɓata ha ɗo man ɗo o jaabi o wi'ata debbo kanko man ɗo to o maati kanko man ɗo al'ada mako yiɗi wartugo nder yaake mako bo o ɗon suumi amma al'ada man ƴiƴam man ɗo walɗa wurtaki ha mako ni sina ɓawo mutal nange fotan o matiri ɗum masalan be nawral deydey batte gaɗanɗe ha wargo al'ada man ɗo amma wala ko wurti ha mako ni sina ɓawo mutal nange kadi suumaye debbo ɗo suumayere man ɗo nde sahinde wajibaki bo dow wala bo dow mako yoɓgo kadi laataki dow mako kanko man ɗo o yoɓa ɗum wonnantamo mbar jaari suumaye mako man ɗo fotan suumayere man nde laati ɗum suumaye farillajo walla ɗum suumaye mo naafila kadi kanko man ɗo ɗum battiɗinta ha suumayere mako innama kadi ndeni o maati batte man non amma ƴiƴam man ɗam waray ɗam wurti ɗam wangi ha mako sina ɓawo nange muti mana man be mutal nange suumayere mako kam timmi to kadi wangugo man ɓawo mutal nange kam kadi ɗo kam fotan be ƴiƴam man ɗam warti ha mako jemma ko nandi e muɗum ɗam battiɗinta ha suumayere mako man to ɗo wonte jawabu ƴamol ngol ɗo ƴamol jeenayaɓol nder ƴami 60 man ɗo ƴamol jeenayaɓol o wi'ata ha ɗo ƴamowo man wi'ata to debbo kanko man ɗo o yi ƴiƴam amma o taynoraki ƴiƴam man ɗo kanjam man ɗo ɗum ƴiƴam hayla ngam ƴiƴam hayla ɗon sendiri ha nonde muɗum be piyagol muɗum ɗam ɗon sendiri be ƴiƴam lattiɗam na ɗum ƴiƴam hayla to kadi ha ɗo man ɗo debbo man ɗo ƴiƴam wangi ha mako amma o taynoraki kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam haylana ndego jillori o heɓtay kadi nonde majam be ha piyagol majam ɗo o waway heɓtugo kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam haylana walla na ɗum ƴiƴam hayla to kadi o ƴami ha ɗo noy kiita mako ha ɗo modi bo ɗo jaabi mo o wi'ata suumaye mako nyalde man kam suumayere man ɗo nde sahinde ngam ko wonte asli kam kanjum man ɗo
لأن الأصل عدم الحيض حتى يتبين لها أنه حيض كدي كو wonte asli kam wangugo ƴiƴam ha mako non kam waɗata kanjum man ɗo ɗum hayla ha mako ngam ko wonte asli ha mako kam ƴine na ɗum hayla ko wonte asli kam na ɗum hayla kadi jotta kam o lutta kanko man ɗo dow asli na ɗum hayla man ɗo ha to wanganimo o imma o yaqiqini fakat fotan be nonde ƴiƴam man walla be piyagol majam o yaqiqini jotta kam fakat ɗo kam ɗum hayla kadi ha ɗo o hoca kiita kanjum man ɗo ɗum hayla amma fannu o yaqiqinayi o ɗon seka kam luttan nyalde mako man ɗo ɗum nyalde sahinde ƴiƴam man bo o hocitira ɗam ɗo ɗam latata ko ɗum ƴiƴam hayla sina to o yaqiqini to kadi ɗo wonte jawabu mako ha ƴamol ngol ɗo. To en ɗon no jokka dow ƴamol sappo e tataɓol en puɗɗinolngol ha jonde salinde amma wakkati man ɓillake en darningol to kadi en ɗon jokka dow ƴamol man o wi'ata ha ɗo yoga rewɓe ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder nyalɗe suumaye maɓɓe ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder nyalɗe suumaye maɓɓe kadi ha ɗo man ɗo rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi kanjum wonte foti reedu ndu rufa kayru man ɗo ɓawo ɓingel man ɗo ngel tagama tagdi ɓi adama timmidindi ɗo ɗum nonde nde ɗon mari kiita mare feere nonde ɗiɗabre foti reedu man ndu rufa amma yeeso ɓingel man ɗo ngel tage diga ngel ɓuray kangel man ɗo ngel ɓuray ngel heƴƴere ƴiƴam kadi diga yaake ɗo reedu man ndu rufa tagdi ɓi adama wurtaki ha reedu man to kadi ɗo bo ɗum yaakewol ngol ɗon mari kiita magol kangol bo to kadi o wi'ata ha ɗo noy wonte kiita suumaye mako kanko man ɗo toni fe'anake mo yaake oɗo ha nder suumaye noy wonte kiita mako to kadi ha ɗo modi bo ɗo fuɗɗi oɗon jaabo o wi'ata toni laatake ɓingel kangel man ɗo reedu rufndu man ɗo toni ndu laatake yeeso kayru man ɗo ɓingel man ɗo ngel tage wanga tagdi ɓi adama ha magel debbo man ha ɗo ɗam laatatako ɗum ƴiƴam ɓesngu ngam ko waɗi ɓe reedu man ndu rufi diga tagdi ɓi adama wangay ha ɓingel man mana man deydey ko ŋakkata ñalɗe 80 deydey an kam diga ñalɗe 80 wadgo ɓaawo ha ɗo man ɗo tagdi ɓingel man ɗo wangata ha reedu man to kadi ngam man kadi ha ɗo kam kiita mako toni ɓingel man ɗo tagdi ɓi adama wangay ha magel kam kadi ngel hocata ha ɗo man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo na ɗum ɗam hocata kiita ƴiƴam ɓesngu innama ɗum ƴiƴam non bonniɗam kadi ngam man ɗam haɗata debbo man suumago ɗam haɗatamo bo julgo amma noy to reedu man ndu rufi ɓaawo jotta kam tagdi ɓi adama wangi ha reedu man ɓaawo tagdi ɓi adama ɓingel ngel reedu man reedu wonnindu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru to kanjum bo pamarum man ɓe mbi ha tagdi wanga ha reedu man ɗo pamarum man no ɗum famɗiri fuu waɗan ñalɗe 80 e go'o ñalɗe 80 ɗo kam no ɗum famɗiri fuu ɗo waɗan ñalɗe 80 e go'o ɗo kam nder pamarum ma ha tawa ñalɗe 80 e go'o non suura tagdi ɓi adama wangi ha reedu ɗo kanjum kam ɗum pamarum amma ko laati ɓurnal kam ñalɗe 90 ñalɗe 90 kanjum kam ɓurnal kam a tawan tagdi wangi to reedu ndu waɗi ñalɗe 90 ɗo wonte ko ɓurata ɗuɗgo to kadi ɗo man ɗo jotta ka en ko to kiita diga pamarum man diga ñalɗe 80 e go'o man ɗo jotta kam reedu man ɗo ndu ɓuray banni ɗo ndu wonnake tagdi bo wangi ha maaru tagdi ɓi adama bo wangi ha reedu man kadi ɗo kam to ni yottake banni ɗo kam wajibi dow debbo man
reedu mako man rufndu man ɗo ndu hooki ƴiƴam gurtotoɗam ɓawo rufgo reedu man ɗo ɗum hoocan kiita ƴiƴam ɓesngu ngam ko waɗi ngam reedu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru to jotta kam kayru man ɗo ndu hoocan kiita ƴiƴam ɓesngu jotta kam deydey ƴiƴam man ɗo ɗam haɗan mo kanko man ɗo suumago ɗam haɗan mo bo julgo to kadi ni wonte deydey ko o jabori ha ƴamol ngol ɗo ni kam dow dammuɗum man ni kadi to ni reedu man ɗo diga ndu famardu jamum ndu ɓuray ñalɗe an kam ñalɗe ndu salaki ñalɗe 80 kadi ha ɗo tagdi ɓi adama wangay ha maru non ɓe mbiyata ɓurnal fu tagdi wangata maru to ndu ɓuray ñalɗe 80 ha ɗo man kam ƴiƴam man ɗo ɗam miccitittake ɗum ƴiƴam ɓesngu innama ɗum ƴiƴam non bonniɗam ɗam haɗata suumago ɗam haɗata julgo noyi to fuɗɗi diga reedu man ɗo ndu mawni diga fuɗɗam pamarum man ni mbiɗen ñalɗe 81 wadgo yeeso to ha ɗo kam ndego foti ñalɗe 81 ɗo foti tagdi suura ɓi adama fuɗɗan wangugo ha reedu man kadi to yottake deydey disde nde ɗo bo kadi reedu man ɗo ndu hoocan kiita jotta kam deydey ɓesnu fotan be ɓingel man ngel foti e ngel yottake lebbi 9 ngel dañama walla lebbi jeɗɗi ngel dañama kadi kiita ma ngel fotan be ɓiɓɓi adama laatiɗo timmidiɗɗo kadi laato ƴiƴam gurtotoɗam ha mo reedu muɗum rufi man ɗo kadi ɗum ƴiƴam ɓesngu kanjam man ɗo ɗam haɗamo suumago ɗam haɗamo julgo to dow yaake oɗo modi boɗo o jabori ƴamol ngol kadi en cottan garten ha ƴamol 14 ƴamol 14 nder ƴamɗi ɗiɗo kadi ɗo bo o wi'ata yogaƴe ɗon jippo yaake feere ɗon fe'o ko wonte asli kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada daroto ha maako diga to o reedi ko wonte asli ɓurata ɗuɗgo kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada kam daroto warata ha maako to kadi yakeji feere ɗon fe'o ɗo wonte asli kam amma yake feere kuje goɗɗe ɗon fe'o luuta ko laati asli man ɗo masalan debbo o wona o reedu amma ƴiƴam al'ada mako man bo ɗam daratako ɗam ɗon warta kala lewru fu ban wakkatiwel ɗam wartanno to kadi ɗo man bo ɗum luuti ko laati asli kam amma kadi ndego foti banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon fe'o to kadi o ƴamowo o ƴami o wi'ata jotta kam noyi kanko kam o reedu amma ƴiƴam al'ada mako bo daraki ɗon warta ban wartiranno foroy to kadi noyi kiita mako kadi o reedu bo jotta kam o miccitittako ƴiƴam man o waɗantaɗam lissafi nde o reedu o suumo o juulana walla o hoocan kiita ɗam ƴiƴam man hoocan kiita majam banna yaake o reeduno kanko man ɗo ɗam haɗamo suumago be julgo kadi ɗo wonte ƴamol mako haɗo to kadi modi boɗo o jaabi oɗo ɗo o wi'ata toni wurtake ƴiƴam ɗam al'ada ha debbo laatiɗo cuumiɗo suumaye mako man ɗo o wonnoto ƴiƴam fakat o tabitini ƴiƴam be o reedu man o tabitini ƴiƴam gurtiɗam ha mako man ɗo ɗum ƴiƴam al'ada kadi suumayere mako man ɗo nde wonnoto o hujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol nde annabijo wolwani yakeji rewɓe annabijo wi'ata alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum kadi debbo o laataki kanko man ɗo to ni al'ada mako warti kanko man ɗo o juulata o suumata kona to kadi ni kam hollini al'ada to tabiti ɗum al'ada man kam kadi kanko man ɗo o suumata ko o juulata ko o laati kanko man ɗo o reedu man kadi ngam man o wi'ata haɗo ngam man kadi en ɗon limta ƴiƴam gurtiɗam ha mako man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam kanjam wonte ƴiƴam da hayla walla ɓesngu man ɗo kanjum man ɗo nder bonnoji suumaye nder gewoji suumaye to kadi wurtago ƴiƴam man ha debbo reedujo ha ñaloma suumaye
kadi kanjum man ɗo toni ɗum laatake ɗum hayla fakat kam kadi kanjum man ɗo kiita man ɗo ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo, kiita man ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo. Ni kam ɗam haɗan mo kanko man ɗo o suumatako o juulata be o reedu man fu, o suumatako o juulata. To kadi o wi'ata dow konngol ñiicungol kam haɗo dow konngol ñiicungol kangol wonte konngol ɓurangol margo sembe, kadi kanko man ɗo debbo man ɗo o hoocan kiita kaylowo na reedujo, o hoocan kiita mo al'ada mum warti kanko man ɗo na o reedujo. Ni dow konngol ñiicungol o fitori haɗo. To ni kam kadi hollini en konngol ngol ñiicayi ɗon wi'a kanko man ɗo to ni o reedu nden al'ada man warti ha maako ɗo, al'ada man ɗo ngam miccitittake, ngam ko wonte asli kam reedujo haylata. To kadi konngol ni kam sappini wigo maako konngol ñiicungol ɗo, konngol ngol ñiicay ɗon wi'a debbo reedujo kanko man ɗo ko al'ada maako warti man ɗo nga haɗatamo suumago, nga haɗatamo julgo, amma balman ɗum ɗon yi'e kanjum man ɗo na ɗum al'ada, ngam ko wonte asli debbo reedujo al'ada maako wartata. To kadi ni kam modibbo ɗo o sappini en konngol ɓurangol sahago, ɓurangol ñiicugo kam kanko man ɗo wondo o luuti asli man o reedujo non, amma al'ada maako warti kadi al'ada man ɗo nga haɗan mo suumago, nga haɗan mo julgo ban al'ada jotta kam mo wala reedu. To kadi ɗo ni wonte fito ngo modibbo ɗo o fitori haɗo dow konngol ɓurangol sahago deydey no o wi en haɗo, kangol wonte konngol ɓurangol sahago, konngol ɓurangol ñiicugo. En ɗon jokka dow ƴamɗi deydey ɗi modibbo ɗo ƴama ha ko larani kiitaji al'ada be ɓesngu. Kadi ƴamol sappowol ngol ɓe ƴamimo haɗo, ɓe mbi'ata ƴamɗo man wi'ata o wi ahyanan ndego debbo o yi'an kanko man ɗo ƴiƴam pamaram walla bo toɓɓe ƴiƴam pamare jiddan, kanje man ɗo ɗe ɗon garanamo ha wakkatiji feere feere ha ñalde toɓɓon ƴiƴam pamaron, kankon man ɗo kon ɗon pe'anomo ha nder ñalɗe kadi yaake feere toɓɓon man kon garanamo ha ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum, amma al'ada man ɗo kanga man ɗo nga wartay. Yaake feere bo o yi'a toɓɓe ƴiƴam man pamare man ɗo toɓɓitittoɗe ha mako man ɗo ha tana ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum. To kadi o ƴamata modibbo ɗo o wi'ata kadi noyi kiita suumaye mako ha yaakeji ɗiɗi fu, yaakeji ɗiɗi ɗi ƴiƴam man toɓɓe man toɓɓititto ha mako ɗum nder ñalɗe al'ada mako gartata ha muɗum, walla bo toɓɓe man ɗon toɓɓito ha mako yaake kanjum wonte yaakewol ɗiɗaɓol, amma na ɗum ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum. Kadi o ƴami modibbo ɗo noyi wonte kiita mako ha yaakeji ɗi ɗiɗi fu. Ha ɗon man modibbo ɗo o jaabi o wi'ata kadi artino o jaabake ko nandi be mas'ala kaɗo man ɗo, o jaabake ka ha deydey ƴami ɗi o jaabino ko sali, mana man toɓɓe ƴiƴam non garanɗe ɗe debbo yi'ata ɗum ɗe ndogo be maako, toɓɓe pamare ɗe ndogo be maako, kanje man ɗo ɗe miccitittake ɗum al'ada ha maako, ɗe miccitittake ɗum hayla ha maako, innama ɗum ƴiƴam non peƴƴiɗam ha maako, ngam man kadi ɗe kaɗatamo suumago, ɗe kaɗatamo julgo. To kadi o wi ko lutti ha ɗo o ɓesdata kam, o wi to laatake ni toɓɓe toɓɓitittoɗe ha debbo ɗo, to ɗe laatake ɗe ɗon toɓɓito ha maako, toɓɓe ƴiƴam pamare garanɗe peɗɗano debbo ɗo, to ni ɗe laatake ɗe ɗon toɓɓito ha maako, amma fototiri bo ɗum ñalɗe ɗe al'ada maako wartata ha muɗum, kadi ɗo kam ɗe miccite kanje man ɗo ɗum al'ada man, ɗe miccite kanje man ɗo ɗe ɗum al'ada man. Kanjum o wi ha ɗo
لكن بقي أنه إذا كانت هذه النقط في أيام العادة وهي تعتبره من الحيض kadi debbo man ɗo o miccito to ni laatake ɗum nder ñalɗe alɗe al'ada mako wartata kam kadi o miccitoɗe kanje man ɗo ɗum nder al'ada man o miccitoɗe ɗum nder al'ada man ɗo to kadi ɗo wonte kiita mako ɗo wonte kadi deydey ko ɓesdi ha kiita calinoka kiita calika kam o hiiti toɓɓe man pe'antoɗe goɗɗo banniɗo ɗe kocata ɗum kiita hayla innama ɗum ƴiƴam non pe'iɗam ha ɗo bo ko ɓesdi kadi ha jawabu mako ha ɗo kanjum man wonte to ni ɗe laatake ɗe ɗon garta ɗe ɗon pe'ano debbo man ɗo kanko man ɗo ha nder ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum kadi ɗo kam o miccitoɗe kanjum man ɗo ɗum al'ada man ɗum o miccitoɗe ɗe koca kiita al'ada man mana man o ɗe kaɗamo julgo ɗe kaɗamo sumago non ƴamol sappo e go'owol ha ɗo ngol o ƴama ɗum ha ɗo o wi ɓesnuɗo ɓe kaylowo kadi kamɓe man ɗo ɓe dagantoɓe kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma sumaye mana man ɓe cuumatako nde ɓe cuumatako bo mana man dagantoɓe kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma sumaye man ɗo to kadi o wi'ata ha ɗo non dagoto kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma sumaye man amma ko ɓurata hango kam kadi kamɓe man ɗo ɓe mbirna ñamgo maɓɓe be yargo maɓɓe man ɗo ɗum wona ɗum hunde wirnide sakko banto ɓikkon ɗon ha saare maɓɓe ɓikkon man ta ɓe bangina ñamgo maɓɓe be yargo maɓɓe ha dow ɓikkon man innama kamɓe man ɗo ɓe ñaman ɓe jaran amma kadi ɗum wona be yaake birniɗo ɗum wona be yaake birniɗo mana man ta ɓe bangina ha dow ɓikkon kon cuumata ko ha saare maɓɓe man ta ɓe bangina kamɓe man ɗo ɓe ɗon ñama ta ɓe bangina ɓe ɗon jara innama kanjum man ɗo woni dow maɓɓe ko ɓurata hango kamɓe man ɗo ɓe cuuɗa ɗum ɓe mbirno wakkati ɓe ñamata wakkati ɓe jarata man ɗo ɓe mbirno ha majum ngam ɓikkon to ɗon gi'a ɓe ko deydey ko woni ha hakkilo maɓɓe kam ɓe ɗon gi'a kamɓe kam kala mawɗo kam fu sumoto ngam kamɓe ɓe ɓikkon man ma ɓe ɗon ajana yake feere ɓe cuumo be mawɓe man sina to ɓe kaɗama to kadi to ɓe gi mawɗo banni mo ɓe gaɗi ha hakkilo maɓɓe kañum kam fakat sumoto ɗo ngam mawɗo ɓe gi ɗum ɗon ñama ɗon yara ɗo ɗum accan batte ha hakkiloji maɓɓe imma oɗo man ɗo jotta kam kanko kam o sali sumago kanko bo ɗum waɗa ha hakkilo mako ko o mawni bo foti yoga ñalɗe kam ngam o ginoɗo mawɗo mako kazajo fotan ɗum dada mako walla ɗum derɗiko o ginoɗo ɗum ɗon ñama ha ñalowma sumaye kadi kanko bo foti o waɗa kanko bo foti o yoga ñalɗe kam foti ban o waɗan ɗum jotta kam ɗum lutgo oɗo man luuti ɗon ñama ɗon yara ha ñalowma sumaye kanko bo foti o waɗa banniɗo man ɗum acca irinda batte ɗeɗo ha hakkilo ɓinguel man to kadi kanjum man ɗo ɗum ngam man kadi sharia laari deydey ko ɓurata hango kam kadi accen ɓikkon man ɗo ɓe ɗon gi'a en enen mawɓe kam en cuumoto noon wala ñamanɗo wala jaranɗo ɗum lutta ha hakkiloji maɓɓe dow banniɗo man kadi ngam man kadi hanayi wangina mawɗo wangina ñamgo mum be yargo muɗum dow ɓikkon man hani kañum man ɗo wirna ɗum non nder ƴamol sappo e ɗiɗaɓol ngol modibbo ɗo ƴama ha deydey ko larani kiitaji ɓesgu be al'ada man ɗo kadi o wi'ata ƴamɗo man o wi'ata ha ƴamol ngol ɗo to ni debbo marɗo al'ada walla bo marɗo ɓesgu kanko man ɗo o senake ha wakkati asiri kadi lismotomo o juula zura be asiri zura kam wakkati muɗum salake jotta kam masalan ha jamdi tati be reeta walla jamdi nayyi kanko man ɗo o senake deydey wakkati bowaɗo zura juulete ha muɗum kam wakkati muɗum man ɗo wakkatiwel man ɗo kangel man ɗo ngel salake kadi jotta kam o senake ha wakkati mo asiri man ɗo wakkati cuɓaɗo mo asiri man ɗo o senake ha muɗum walla bo ko ha wakkati larurajo ala kulli hal o senake nder wakkati mo asiri wurtaki kadi lismotomo kanko man ɗo o lortina wakkati zura go o juula zura nden o juula zura nden o fuɗɗa julgo asirina ngam wakkati zura be asiri ɗon hawti
to wakkati zura mo larura ɗon hawti be wakkati asiri. To kadi ɗo kam o wartiran o juldan zura be asiri na, walla o heynititto kanko man ɗo ha julgo mako man ɗo o jula asiri tan, zura kam de wakkati muɗum cuɓaɗo salake no o wartirta ɗum. To kadi ha ɗo modibbo ɗo o jaabi o wi'ata dow konngol ɓurgol ñiicugo, dow konngol ɓurgol ñiicugo kam kanko man ɗo o juula asiri man tan, o juula asiri man tan. Mo o seni ha wakkati muɗum ɗo kañum man tan o wartira, kañum man tan o juulata. Zura kam o juulata ɗum, zura kam o juulata ɗum. Dow ni modibbo ɗo o jaabori ha ɗo o sappini en bo kangol ɓurata ñiicugo, mana man kangol ɓurata sahago. Ni ka woodi konngol nder modiɓɓe, woodi fitoriɓe to goɗɗo o senake kanko man ɗo ha wakkati asiri, kanko man ɗo o juulan zura be asiri man fu, ngam zura ɗon hawti wakkati mum mo larura ɗon hawti be wakkati asiri. To kadi nder woɗɓe nder modiɓɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon pitoro debbo to o senake ha wakkati asiri kanko man ɗo o juulan zura be asiri man. To modibbo o fitori ha ɗo o wi'ata dow konngol ɓurangol ñiicugo, dow konngol ɓurangol sahago, kanko man ɗo o juula asiri tan, o lismatako mo kanko man ɗo o juula zura. Ni kam o heƴnitoro be julgo asiri man tan, kayre man tan wonte mo o seni ha wakkati muɗum o juula wakkati asiri man tan, lismatako mo o wartira wakkati zura. Wi'e banniɗo ha mangariba be esha'i, masalan o senake ha wakkati esha'i, o senake ha wakkati esha'i, kadi jotta kam o wartiran mangariba na walla o wartirta, kanjum bo ban konngol asiri be zura man ɗo. Kadi ha ɗo kam dow fito modibbo ɗo kanko man ɗo o senake ha wakkati esha'i, o juula esha'i man tan lismaki mo o juula o wartira wakkati mangariba walla o yoɓa wakkati mangariba, kanjum man ɗo ɗum lismaki mo. To kadi modibbo ɗo o hujjori ha ɗo be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol man adraka rak'atan min al asri qabla an taghruba shamsa faqad adraka sala. Kadi ko moye hewti darnde ha asiri yeso nange muta, kadi kanko man ɗo faqad adraka al asra, kanko man ɗo o hewtake asiri. Ha ɗo o wolwani asiri tan. Ni kam lutti ha nange muta ɓurta darnde tan ha wakkati asiri, o juuli o darnde man ɗo nder yeeso mutal nange kayre kam mana man o hewtake wakkati asiri man. Jotta kam wakkati darɗe tati kam fu ɗon lutti o juuli ɗum nder nange muti, amma be heɓgo mako darnde wo'ore yeeso nange muta ɗo mana man ɗo o hewtake wakkati asiri. To ni kam kadi ko o yiɗi sappago ha ɗo annabijo wi ha ɗo faqad adrakal asra, o hewtake asiri. Annabijo nastinayi zura ha ɗo, wi'ay o hewtake asiri be zura. To kadi wi'anɓe kanko man ɗo o yoɓa zura be o yoɓa zura be asiri man ɗo, ɓe mbi asiri ɗon hawti be zura ɗon hawti be asiri ha wakkati mum mo larura. To kadi dow ni ɗo man kamɓe man ɗo ɓe capporto. To kadi ha ɗo o wi annabijo wolwani asiri tan, wi ay wolwanayi zura, annabijo wolwani asiri tan, wi o hewtake asiri, wi ay o hewtake asiri, wi ay o hewtake zura be asiri. To kadi nde banniɗo hadisewol ngol sappini kam kadi hollini wajibago kam wajibi dow mako o juula julde lattinde asiri man tan, wajibaki dow mako o juula julde latinde zura. Kadi wi'e banniɗo man ɗo ha julde mangariba be esha'i, kanjum bo wi'e ha majum banniɗo man ɗo to ni o hewtake esha'i man ɗo kadi kayre man tan wartirte, lismatako mo kanko man ɗo o wartira julde mangariba deydey no fito modibbo ɗo o sappini en, o wi en bo kanjum wonte konngol ñiicugol, kanjum wonte konngol ɓurangol sahago dow konngol bi'angol o wartiran asiri be zura walla bo mangariba be esha'i o wartiran ɗum to ni o senake ha wakkati asiri walla ha wakkati esha'i. To kadi konngol ngol ɗo kangol ɓurata sahago, kangol ɓurata margo sembe deydey no modibbo ɗo sappini en ha fito mako. Non nder ƴamɗi garɗi ha ɗo man ɗo, nder ƴamɗi garɗi ha ɗo man ɗo ƴamol 13 deydey ko ɓe ƴami modibbo ɗo. Kadi ɓe ƴamimo ɓe mbi'ata yoga rewɓe kamɓe man ɗo ɗon wapoɓe
kanjum wonte rufgo reedu ɗon wapoɓe rufgo reedu. Kadi rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi, ɗum wurtata ko nder yakeji ɗiɗi. Imma reedu man ndu rufa yeeso ɓingel tage, yeeso ɓingel wanga ha muɗum tagdi ɓi adama. Ɓingel fodde ko ngel tage ngel yalan marhalaji limnuɗi. Nder ɗon man aran man ni ngel latoto ɗum toɓɓere mani, ɓawo ɗon ngel warta ɗum tayre, ɗum hunde ɗo ɗum toɓɓere mani go waylito warta ɗum toɓɓere ƴiƴam, kadi waylito warta kanjum man ɗo ɗum kadi bo ɗum tayre kusel. To kadi ha yakeji ɗiɗo, yakeji ɗi tagdi ɓingel man ɗo yalata ɗo, kadi woodi yakeji goɗɗi to reedu rufi ha maji, masalan reedu rufi diga ɗum o ɓuray ɗum tayre hunde ɗo ɗum toɓɓere ƴiƴam, kadi mana man ɗo lismatako mo reedu muɗum rufi man ɗo, kanko man ɗo ɗum o hoccata kiita ɓesgu deydey ko wurtoto ha ma'ako man ɗo ɗum hoccata kiita ɓesgu. To ala kulli hal mas'ala ka ɗo foti hunde ɗo en gartira ka ha jonde meɗen warande, kanka man ɗo ka juutan seɗɗa go deydey wakkatiyel kerangel bo kangel man ɗo ngel he'i, ngam man foti en gartiran ka ha jonde meɗen tokkotonde nde ɗo. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila